caggal landaji dawrugol sukaɓe ardiɓe pelle société civile en e dawrugol daraniɓe démocratie naati haade nde kono ɗo eɓe fuɗɗade seppo maɓɓe ngo policiɓe ɓe haɗiɓe natude ka nder galle jeeniyankoɓe ɗon ɗo ɓe eɓɓi wadde batu maɓɓe ngu. yuɓɓiɓe batu ngu tuumi ko sukaɓe jinganayɓe laamu fadde ngu. Mouhamad Lamine Sissoko ko goto yuɓɓinɓe ngo seppo. ko sukaɓe falli men ko laamu ngun haɗi men ɓayru si tawi hooreɓe ɓen hino falano ella wo waɗatano min waɗeno moɓodiral amen ngal e hoore hettare e démocratie kono tippiro ngon fuɗɗoto woni min tippiray ha leydi ndin hetto e démocratie. Hamidou Doumbia ƴettano konngol landa yelema tawaɗo ɓe yuɓɓinɓe seppo ngo wi'i daranogol démocratie leydi ndi no jaranimo wonki makkuki. La vérité gonga o ko emin gondi e cuusal mayde ngam rende démocratie leydi ndi komin goni ko min kaala ɗum beele ne harande min goni ngam rende démocratie leydi ndi min ruttata ko hen caggal komin darotoɓe ngam min haaɓe. fandare ngo seppo ɓe sukaɓe ardiɓe pelle société civile landaji dawro ko hollude mettu ɓerde mabɓe ko fewti e fusugol partiji politique leydi ndi kono kadi nde asimi goyta ardiɗo laamu fadde ngu eɓɓa joɗɗinede ka hoore laamu duuɓi 5 garoji ɗi.